Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jow Sare hande ko ñalawma alarba hawre ko tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal Pulaar titre men ɓurɗo mawdude ko guiɗoɗon ko toon to États-Unis toon to Newark New Jersey ene wayno ko sunare mawde woni toon caggal nde oɗo imam biyeteɗo Hassan Sharif wara e subaka e ɗum hakkude kadi Illinois ɗum noon ko Chicago e New York nana cippira oɗo sadio surtout hadde ɗiɗo bisuji ɗi ganduɗa kamɓe Texas naɓe ɓe continue neldude yo faade le guure ɗe ganduɗa démocratique en ha ƴeewa kadi ƴewde ene wayno ko toon to États-Unis ken wona nogas tati secrétaire uji muɗum jota ene wayno keeɓino lettre walla email aji mbiya wonde bomboji nana e bureau ji men toon to Colorado ene wayno ko jamma heccen kadi walla ñalawma heccen kadi neɗɗo goto ari toon naati toon to cour suprême ɗum noon ko felɗi e kadi ƴefti jeygol waɗi hen habaruji men international toon to Palestine en hulla en joga kulol no woodi oɗo sa joni hono kamɓe ndeɗo haare wonnon toon hakkude Israël e Palestine naɓe mayaji toon to hakkude Beyrouth walla hakkude Liban e Israël ɗum noon ko caggal de gardinoɗo Hamas wara toon to Beyrouth hono kanko gardiɗo Hezbollah waɗi konngol wi wonde ko ɓe goppirta noon Israël men international mana en toon to Mali ƴeewen kadi ko kamɓe ɓeɗo tuareg en koɓe kaldi men jabade discours mo kanko gardiɗo leydi Mali mo waɗi ñande goo lewru janvier kittorɗen habaruji meɗen ko toon to Sénégal hono kanko Karim Wade o wi wonde hankkadi ko sonnino caggal leydi ko ene wayno hankkadi natti ɗum noon ma wosto leydi makko ko ɗum woni titre uji mi ɓurdi mawnude oɗo journal ma e gara desuji muɗum joni men siftini ɗon tan hannde ko alarba tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati radio mon radio Jogol Sare ari wedde on jungo gam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité reportage communiqué e erango radio Jogol Sare wonan ɗo ko onon oɗon mbawi noddude e 46 53 84 09 walla 44 18 77 18 to caggal leydi plus 1 513 957 87 93 weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon radio bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira moon toon to Newark ɗum noon ko New Jersey hono imam goto gonnoɗo oɗon juma biyeteɗo Hassan Sharif o warama e suba he ɗum noon e tugnade habaruji gomiri toon e tugnade kadi koɓe mbi wonde ko pellugol makko ala ko nawdi ɗum tawa e ko wiyete terrorisme walla gueɗe ganduɗa patuɗo e haare wonde toon to Palestine kanko noon ko neɗɗo ɓoyɗo liggade e surtout en département transport toon to New Jersey ene wayno liggontono ko aéroport international gonɗo toon to New Jersey guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom taw ko kanko hoore makko chauffeur kono en même temps kadi ko goto imameɓe oɗo juma gonɗo toon to Newark New Jersey hono kamɓe jaaɓe toon ɗo aéroport liggotoɓe toon surtout sécurité wi wonde koɓe jogui sunare no fewi surtout en nande oɗo maydi muɗum e ɗum noon eɓe nelda duuji mabɓe fof fate famille makko tugnade ɗon habaruji gomiri toon to procureur général mo New Jersey biyeteɗo Matthew Plotkin o wi wonde ko oɗo sa joni koɓe jogui ko fate en holno mayde makko wawani hulludeɓe so tawi ɗum ɗo ko gueɗe patuɗe en hareji gonɗi oɗo sa joni e aduna he surtout hakkude palestinaɓe Israël walla terrorisme gonɗo e nder leydi kono en wayno koye ɓeno continue enquête oɗo sa joni pour ko fate mayde makko o fella ko 6 heures du matin toon to juma biyeteɗo masjid Mohammed Newark ɗum noon ko hande subaka toon ɗum ɗo caggal ɗum nde felande o nawa toon to hôpital en wayno koye ñalawma he o maayi hedde 2h20 ardiɓe toon to New Jersey e yimɓe julɓe to mbawi wonde fof ene continue rentinde yimɓeɓe e surtout en ko kewɗe kaleteɗe surtout kan hakkude mabɓe kamɓe julɓe e kamɓe kadi juif en e surtout ɗiɗo nokkuji julleteɗi pour yo yimɓeɓe nden holno jarata e ko way noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko kadi procureur gonɗo toon to New Jersey biyeteɗo Theodore Stephen ɗum ɗo kadi no wirini ari kadi koye tension mawɗo hen wayno kullo mongol walla fitinaji mawɗi hakkude e juif en e julɓe ɗum noon ko e nder leydi ndi fof tuggitande haara nde fuɗɗi toon to Palestine ñande 7 octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati habaruji men hande to États-Unis en wayno ko kamɓe Texas surtout gouverneur Abbott omon continue hande neldude yimɓe ɓe ganduɗa taw ko immigré ji ittude ɗumen en toon to Texas omo nelda ɗumen e leyɗele won surtout e guure wonde wiyata ko mbiyata ɗum ko fawru immigré ji ɗum noon e tugnade haalluji gummiɗi toon to Chicago kamɓe surtout yen guure taariɗe Chicago ɓe puɗɗima kamɓe en kañumoɓe wadde rendude
taw ƴeftude ko wayno luwaji pour hadde ɗiɗon bisuji nadde e guure mabɓe walla hayso nde naata guure mabɓe kam yataw ɓeɗon toppiri jeeɓi ɗiɗon bisuji mbawi neldude ɓe hebde permission pour hade men nadde e guure ɗeɗon ɗum noon kadi ne wayno ko kanko kadi maire mo New York biyeteɗo Eric Adam kanko hoore makko o waɗi gueɗe baɗe noon surtout en oɗo sa joni toon to New Jersey bisuji il faut ko kaɗa nadde taw ngala permission yo ngar hade men ummade toon Texas no siftindon tan ko kanko gouverneur mo Texas e gouverneur mo Florida ko kamɓe mbaɗata tuuji ɗeɗo balle wiide ƴeftude yimɓe ɓe ganduɗa en eɓe guetti ɗumen toon to guure mabɓe to Florida walla to Texas eɓe nelda ɗumen e nokkuji guure mawɗe ɗe ganduɗa taw ko démocrate en gardi ɗum fof ko sibabude gouverneur mo Texas Greg Abbott ɗum fof ko fati politique makko habde démocrate walla habde président Joe Biden tuggi tan ɗum ɗon fuɗɗi nde ene wayno ko kanko ko gouverneur Abbott ene wayno o neddi ken wona 90 ujunere neɗɗo ko New York ni Chicago Philadelphia Denver Los Angeles e Washington o neddi tan ken wona 90 ujunere neɗɗo naadi kadi hande autorité ji immigration ɓe mbi wonde tan e mois de décembre oɗo tan ɓennuɗo immigré ji naatɓe e États-Unis walla kam fottaɓe toon to frontiére jettimi ken wona 125 ujunere neɗɗo hakkude frontiére États-Unis tan e Mexico hande habaruji mun tan États-Unis tugnadi kadi e ko wumi toon to Washington DC hono email aji walla courrier ji texte uji walla lettre uji ne wayno keɓama ken wonno gastati état ji nelda koye ko mbiyata secrétaire d'état mumen ɗum noon e wayno ko ɗiɗon lettre uji walla ɗiɗon message uji mbi wonde ko bureau ji ɓeɗon yimɓe ko wiyete secrétaire d'état ene wayno ko bomboji mabɓe ma tawe hen ɗum noon to joomumen ndaw ɓuuri hewde ɗiɗo bureau ji donc ko bureau ji ganduɗa ko gouvernement local walla gouvernement fédéral ene wayno joomumen kaɗama yaade bureau ji men ɗiɗon lettre uji ɓuuri arde toon koto wiyete Kentucky Mississippi Georgia Connecticut Michigan e Minnesota ɗo ɓe jarata ɗo e tunganade kadi habaruji gumiri toon to FBI ala taw mo ko bombe mo ɓe jii walla ala taw gueɗe ɗe ganduɗa koɓe jii ko lettre uji kalata ko hade ɓeɗo dawde bureau ji men ene wayno ko autorité ji gonɗi toon mbi wonde ko kala en yimɓe liggotoɓe toon hoto jarton taw ha kamɓe policier ji ɓe jaaha ɓe enquête ɓe ƴeewa so tawi bomboji ngala hen donc e tugnade kadi haaluji gumiri toon andaka taw so tawi ɗiɗo lettre uji kadi ene ko gueɗe jaaduɗe e surtout en kanko secrétaire d'état mo main décision mo ƴeftuno en ko hadde Donald Trump so tawi ko ɗum ɗon en ala kono wonko nawɗum ko way wonde fof FBI naati en enquête oɗo saha joni ƴeewde holko woni sababu ɗiɗo lettre uji ngum hande toon to Colorado neɗɗo goto naatino toon to cour suprême to Colorado ɗum noon ko ñande talata ɓenɗo o naati toon kadi ko caggal min wi nde o naati toon nde noon ene wayno komo joguino kanko hoore makko fetel nde o naati toon nde ene wayno ko wawi tawde toon sécurité garde goto o forsi ɗum finalement ha on udditanimo damal omo joguino fetel noon caggal mo continue mo fella kono noon ene wayno ko comme ko 1 heure du matin jamma hay goto lan toon o nangui jaygol kadi o waɗi won bureau ji won kono e won caggal mum de police tini kanko hoore makko heure uji ɗiɗi caggal mum di hoore makko nanga kanko noon o wiyete ko Brandon Olsen o jaara ko duuɓi 49 alarba oɗo en hande suba o ari toon to tribunal o addama kadi pour heɗade kanko hoore makko holko takka bonandeji ko waɗi ko fate naddemo toon to tribunal e bonandeji ɗiɗi jeeya hen surtout duppude nokku mo ganduɗa liggueteɗo walla nokku koddeteɗo ɗum mbiyata ɗum arson bonandeji goɗɗi ɗi kadi ko hol anni o joguino ko fate nadde toon to cour suprême mo Colorado siftindon tan cour suprême mo Colorado en wayni jonti ɗiɗi ɓennude kamɓe koyemumen ɓe mbawini ƴeftude décision ɗum noon ko wooteji kamɓe ɓeɗo jeeɗiɗi wonɓe toon donc hen nayi mbi wonde ko kanko Donald Trump o foti baarede walla inde mo kan foti ittede e lissuji candidat ji état Colorado andaka noon no kanko oɗon naɗɗo toon biyeteɗo Brandon Olsen o badɗo naɗɗo toon nadde fetele no huɓɓi kadi duppi won no bureau ji won est ce que ko naati toon ko ɗum ɗon en yaadi hono kanko Donald Trump ko haɗa wonde wiya wonta candidat toon to Colorado ko walla ko en kono e tugnade habaruji gomiri toon to enquête baɗete toon ɓe mbi wonde ko gargol mo walla oɗo événement kanko naddemo toon ala taw koɓe jii hen ko wiyete en preuve wonde ɗum ɗon yaadi hono ko décision mo cour suprême ƴeftuno ko fate kanko Donald Trump siftindon tan décision mo cour suprême ƴeftuno wi wonde ko Donald Trump sibabunde ene tuuma walla ne takka kañum hoore mum ene waɗi complot pour contre gouvernement mo États-Unis ɗum noon ko ñande
jeegom walla ñande jeegom lewru janvier hitan ujunaji ɗiɗi nogasi goo nde yimɓe makko supporteruji makko naati toon to congrès en jani muɗum ɗum noon ko sibabu ɗum ɗon en wayno ko constitution surtout amendement 14 ene haaɗi kala mo ganduɗa baɗɗo ɗeɗon gueɗe ko wawi wonde foof pour haɗede yamirede poste uji ɗi ganduɗa taw ko gouvernement fédéral jeeyi donc ɗum waɗi cour suprême ƴefti oɗon décision donc ruttade tan ko fate événement oɗo en naɗɗo toon no felli policier ji gonɗi toon to Colorado toon surtout de Denver ɓe mbi wonde ɓe ngala taw preuve wonde ko kanko naatgol makko toon ene yaadi walla ene jogui relation hakkude cour suprême décision muɗum contre Donald Trump. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. Habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Palestine e tugnadi kadi habaruji gomiɗi toon to Beirut ono kanko Hassan Nasrullah ɗum woni ko kanko woni mawɗo Hezbollah noon ko kadi kanko hoore makko ko clerc ko neɗɗo gandu ko neɗɗo kadi diiniyanke ko fate surtout diini Shia en o wi wonde sibabunde kamɓe Israël nadde ɓe toon to Beirut surtout fellude nokkuji ɗi ganduɗa en hono oɗo biyeteɗo Saleh al-Arouri ko numéro 2 Hamas ware ɗum toon ɗum ɗo e yowi wonde ɗum ɗo ko violation e kamɓe kadi Hezbollah ɓe mbawata uppirde noon ɓe deƴƴata jamais ɗum noon ko hunde hullonode gila tan hono ndeɗo haare wonde toon hakkude Palestine e Israël hono haare nde hoto yaaji surtout hono leyɗele goɗɗe oto nattiren siftinde on tan Hezbollah ko mouvement mo ganduɗa en kamɓe États-Unis e leyɗele occident ji foof ene nanggui ɗumen ko leydi ko mouvement terroriste kono noon ko mouvement kadi mo ganduɗa kewɗo doole no fewi saabu ko mouvement créé guila hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ɗiɗi caggal nde Israël kañum hoore mum nanno toon to Liban haare mum hakkude men Liban e kadi ko mouvement mo ganduɗa kewɗo joguiɗo kaɓirɗe no fewi kadi support muɗum mawɗo woni ummoto ko Iran ko wawi wonde wayno ko ɗum ɗo kadi ko kamɓe États-Unis ko ɗum tan ɓe kulno gila tan pour wonde koto har nde yaaji kono ene wayno Hezbollah e tugnade konngol makko kanko clerc oɗo jaltuɗa nde wi wonde ko ɓe mbawata jooɗade tan eɓe goppa Israël en waɗa ko wela siftinde on tan ko yimɓe jeegomo mayino toon to Beirut tagal nde kamɓe Israël ɓe neldi drone weldi toon bomboji e huɓere nde ganduɗa en kanko numéro 2 Hamas ko hen wonno donc yimɓe jeegomo mayino hen ɗum noon kadi ko caggal muɗum en Israël jaɓano wiide ko kañum woni responsable kono noon tugnade habaruji gomiɗi toon to États-Unis ene wayno ko États-Unis kañum hoore mum haalino wi wonde ko kamɓe Israël kamɓe goni sababu oɗo bombe walla oɗo drone nelda toon warimo kanko numéro 2 Hamas donc e wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko Hezbollah wi wonde ko woppata ɗum ɗo illa kañum hoore mum watti Israël wonde ɗum kañum hoore mum rokka ɗum punition mo handi to yarate oɗo sa joni wayno ko États-Unis mbi wonde ko kañumen koyemen jiyani holko woni holko nawdi gueɗe ɗe ganduɗa baɗoje toon haare wonde toon to Palestine hakkude surtout Israël e yimɓe Palestine naɓe ko nawdi ɗum ko wiyete génocide ɗum noon ko jaabade hono complainte mo ganduɗa Afrique du Sud ne waɗi contre Israël toon to cour international de justice pour wiide wonde ko gueɗe ɗe haare nde no Israël yanirta toon e civil en no warde civil en ni ɗum ɗo ko génocide ɗum noon kadi ene wayno ko kamɓe États-Unis eɓen continue kadi eɓen defanda Israël toon to cour international de justice siftinde on tan ko kamɓe États-Unis ni Israël ene wayno ko so tawi ko cour international de justice woni wonde ko kamɓe goni yimɓe ɓe ganduɗa takkaɓe walla ñaweteɓe ɓe reconnaissani ɗum kono ene wayno ko kamɓe koyemen eɓe kutoro cour international de justice pour wonde portude plainte contre yimɓe woɗɓe ɗum woni ene wayno ko ndeɗo haare wonande toon to hakkude Israël e Palestine ene wayno ko Israël kañum hoore mum portine plainte toon to cour international justice contre Hamas wi wonde ko Hamas ko groupe terroriste e kadi ko gueɗe ɗe waɗi toon to Israël ene foti ñawede e sifti noon tan e hande ɗo jartin e haare nde e tugnade kadi habaruji gomiɗi toon to ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Hamas hande alarba 3 lewru janvier e mbi wonde ko mayɓe toon Palestine naɓe sibabude haare nde ko fuɗɗi ko woni yettima joni yettima 22 ujunere temettete e 13 neɗɗo maayi ɗum noon ko mayɓe toon sibabude bomboji baɗɗete toon ɗum ko tuggi tan ñande 7 octobre mbi koɗo saji ne mi jogui ken wona 60 ujunere neɗɗo taw ko yimɓe gañiɓe
Israel ha hande no en ko nyan alhamis nde wi wonde ko wawi warta ken won ujunnaji ɗiɗi combattant taw ko yimɓe haɓeteɓe taw ko Hamas naɓe ɗum noon ko gilande harde fuɗɗinde ɓe mbi wonde ko kamɓe Israel ɓe mbaranama 175 soldat nannoɓe toon to Gaza 175 neɗɗo maayi hen ɗum ɗo fof noon ari ko article on no wiiri ko sibabude ko caggal nde kamɓe Hamas ɓe mbaɗi attaque toon to Israel ñande 7 octobre hande ko fati har nde hono kanko Anthony Blinken on ɗamina kadi hawnaki janggo mo rutto toon kadi to Moyen-Orient e ɗum noon mo yaa toon surtout yenno toon to Israel o ƴanga toon koɗo yo ha leyɗele goɗɗe ɗum ɗo fof noon ko kulol gonolngol jogagol oɗo saha joni sibabunde hono kanko numéro 2 Hamas mbaɗaɗo toon to Beyrouth ɗo e sibabunde kadi kanko gardiɗo Hezbollah déclaration mo waɗi o ɗum ɗo fof en wayno États-Unis en continue délégation mum ene jeeya e délégation ngaji nelteɗi toon to Moyen-Orient ono diplomate américain goto biyeteɗo Amos Hochstein hoore mum ma yato Israel e kañum hoore mum kadi ma ƴeew waddude Israel surtout ardiɓe toon e kañum hakkude mum e Hezbollah pour beele en mbawa ustude tension ngaji goni toon ɗi tension ngaji ɗon noon huula oɗo saha joni ko Hezbollah hoto nadde hare nde e so naati hare nde kadi ne wayno ko Iran ko natata ko jiita e ɗum ɗon hono kamɓe Hamas ɓe mbi wonde ko kala négociation momi jogui noon ko fate en surtout en no jaam dañirte toon walla surtout no yimɓe nangaɓe holno goppirte ene wayno ɓe dartini ɗum fof ha laaɓi ɗum noon ko caggal nde Israel nde ɓe mbari hono numéro mabɓe 2 toon to Beyrouth hanki habaruji men international hande toon to Sénégal e tungnadi kadi ko ummi toon to Le Monde hono kanko biyeteɗo Karim Wade kanko noon Karim Wade ko ɓi ancien président Sénégal biyeteɗo maître Abdoulaye Wade gonnoɗo ɗiɗo duuɓi fof toon to Qatar ene wayno o haali e nder déclaration mo waɗi ɗum noon ko ñande 31 lewru décembre pour ko mbiyata nouvel an o wi wonde ko ene wayno ko cornogol makko toon to caggal leydi ene wayno hankkadi dartima walla natti ɗum noon ene wayno ko kanko kondonno ko hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e joyyi kondonno ko duuɓi 5 prison ferme kadi o wi o fawamo yooɓa temedere e jeetati milliard de francs CFA sibabunde takkede won kalisaji ɗe o tawa omo jogui ɗum ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum ni kanko e nder woteji hitande ujunnaji ɗi sappo e jeenayyi kanko hoore makko candidat wonno kono noon ko caggal mum ni conseil constitutionnel sibabunde wonko takka en e gueɗe ɗe ganduɗa ko mbiyata illégal mbimo wona kanko hoore makko éligible caggal muɗum en wayno o wawi yaltude leydi kono ene ko sakkiti ko en e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati sibabunde ko mbiyata dialogue national bannuɗo toon taw ko kanko président Macky Sall ɗaɓi oɗo dialogue national yo wat ɗum noon ko hakkude kamɓe wonɓe laamu e parti ji opposition e yimɓe kadi organisation ngaji goɗɗi sibabude oɗo dialogue national no kanko Karim Wade kanko hoore makko ene wayno ko takkano foof momtama ɗum noon ene wayno ko ɗum waɗi omo yamira oɗo saha joni yo won candidat en pour hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi andaka noon hono kanko Karim Wade holnde o artata Sénégal walla ko holno artirta kono ene wayno kanko hoore makko wi wonde ko oɗo saha joni sibabude gueɗe ɗe ganduɗa gonɗe toon to Sénégal e kanko hoore makko candidat e hankkadi cornugol makko o natti sornade hankkadi toon to Qatar habaruji men ne cakkitorɗen ko toon to Mali e tungnade kadi habaruji gomiriɗi toon to journal biyeteɗo Sahara Média hono kamɓe rebel en Touareg en ene wayno ko ɓe diwti konngol hono kanko Assimi Goïta o wonno ñande 31 lewru décembre ɗum noon e ngol konngol ngol omo namdino hono kamɓe Touareg en woni wayno ko parti ji fof yo ngar joddo kalde kamɓe noon ɓe mbi wonde ko ɗum ɗon wonta jamme ɗum noon e wayno ko tungnade kadi toppitiɗo konngol walla gartiɗo oɗo organisation teɗo Mohamed El Mawlud Ramdan o wi wonde ko Assimi Goïta ko yiɗi ko ɓe ngara ɓe jodde ɓe kala ɗum noon ko violde nanodiral bannugal e hitande ujunnaji ɗi 15 taw ko hakkude mabɓe kamɓe Bamako e parti ji Lund e surtout Touareg ne jaa hen ko haareji kadi ɓeydiɗi wadde e nder tugui mois d'août caggal nde kamɓe mission gonnon ɗon toon mo Nations Unies biyeteɗo MINUSMA ene wayno yamira e yaltinde leydi ndi ene wayno ko kamɓe opposition walla kamɓe ɗiɗon partiji e kamɓe kadi laamu goto fof wonno koye holno wawirta dañde contrôle de ɗiɗon nokkuji donc ene wayno ko kidal ne jeeya ko armée o hefti ko noon nokkuji kewɗi goɗɗi tungnade kadi kanko joguiɗo konngol oɗo biyete Mohamed El Mawlud Ramdan o wi hande nokkuji kewɗi noon toon to Mali surtout ene ko kamɓe continue jogade ɗum ɗon
e ɗum noon en wayno ko ɓe joƴƴinta petelaji ɓe jaɓata kadi notade hono noddango kanko Assimi Goïta pour ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe kalda illa wonde won condition ngaji mabɓe mbawa reftede hande tugnade hono kanko joguiɗo konngol tuware gen hono biyeteɗo Mohamed El Mawlud Ramadan o wi wonde sibabude kanko Assimi Goïta discours mo waɗi o wi wonde ko kaldigal mabɓe kamɓe ardiɓe leydi ndi e kamɓe kadi parti kedi ɗi ɗum noon ko gueɗe won hen jogorani ha jaɓede haala hen e surtout gueɗe kalteɗen ko fayno gotagu leydi ndi ko wayno leydi ndi yamirde mum diineji goɗɗi gon hen ko wayno surtout yenna kadi ko fate territoire leydi ndi kadi gotagu mum e ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ngala e dialogue he ɗum noon wayno ko kam ɗum woni ko tiwtore gen calli mbi wonde ko ɗeɗo gueɗe fof ko gueɗe poɗɗe haalede surtout en ko leydi ndi en yimɓeɓe ko parti ji ɗi fof ko ƴeewe ko goto fof holko namdi e kadi ƴeewe ko fate diniyankagal gongal toon to Mali pour mabɓe kamɓe tuareg en surtout kadi won parti ji kewɗi gonɗi toon ko leydi Mali foti wonde ko leydi islamique e surtout kadi ko fate territoire gonɗo toon leydi ndi en foti feccede won tuareg de en to goni ko kañumen ko yimɓe mumen il faut jogo toon laamuji men won leƴƴi goɗɗi kadi faut jogo laamuji men ɗum noon ko ɗum woni ene wayno ko kamɓe tuareg en kamɓe gouvernement Mali ɓe nandinondirani ko fate no holno kaldigal ngal jogori wade bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftindon tan hannde ko alarba 3 lewru janvier hitande 2024 yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.